Laawol kisal ko laawol peewal e Haray noon, si on tii arii, ko yo o heɗo, o wattana yila ko yewtetee kon, inchallahu, o nafitora. Ko si on tii arii, tawi no yewtude, tawa no yewtidiri no wanno ga, a faamataa ko wonte ko haray on tii. Quand même, ko on tii e baraaji ɗin, kono noon ɓuri e baraaji ɗin ko yo a faamu kadi ko yewtataa ko. Hara na on tii yaltu inna ko honɗum wowlaa jooni, Allah dandu en. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها الإخوة الأفاضل، أحييكم بتحية الإسلام قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray ɓaawo en yettude Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala, du'anno Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, haray en salmini mbatu julɓe ko seeni ɗo kon fof. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, kala arɗo e annde, yo Allah subhanahu wa ta'ala ittan mo annde nde. Kala arɗo e nawnaare, yo Allah on ittan ɓe nawnaare nden, watta cellal e muɗum. Si ko arsu muɗum, yo Allah waɗu monti ɗum kadi bakkaatu. Haray ɓe Allah subhanahu wa ta'ala newnani fii kaydiiji ɓen, yo Allah moƴƴi waɗa barke e mum, ɓe heɓaali ɓe, yo Allah okku ɓe waɗa barke e mum kañum kadi. Haray inchallah darsu en ɗen on wano ɓe wiiri noon, taw on no raɓɓiɗi waɗi en fuɗɗanooki law. Haray ɗen yewta fii Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa sallam, kono haray en alaa yewtude fii siira maɓɓe, waɗi noon fii siira maɓɓe yewtanooma. Kadi hay si yewtaama, inchallah, en haaɓataa no waawoyee ɓeydoyeede kadi yewtoyeede fii muɗum. Kono hannde, juste yewtere nde wonɗen yewtude nden ko yowiti hannde ko nawnaare maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e no ɓe feƴƴiniri. Haray ko ɗum woni yewtere meɗen nden, si waawi heƴude, haray ko e nder ɗum ɗon wonɗen yewtude. Si wonii ko faami e muɗum, haray ko immorde Joomiraaɗo subhanahu wa ta'ala. Si wonii ko falja ton, haray ko immorde e yewtuɗon, haray on yaafoto. Haray mi watta ka Ustaz Ɓuriya hafizahullah watti ɗon. Haray wonɗo janngude on ko jannganakuujo. Ko onon woni karamokooɓe ɓen, ko yo on heɗo jannganakuujo on darta yeeso mooɗon. Si woodii ko falja, hara on innaali nden mi faljitoyay ɓe, haray faljitiren ɗo, wata gooto yaafu e faljere nden. Haray noon ko wiyetee ko siira, bi maana histoire, yewtugol fii neɗɗo. Haray gooto kala no woodi ko winndi e defte, wi'a ko ɗum ɗo woni ko faami. Donc haray ɓee ɗoo fof gooto kala no woodi ko yewti ko tawata oɗa karamokoojo yewtaano. Amma Qur'aana on, ɓay kayre kan nde jilla, yewtuɗo nde on ko mo faljata, ko kanko woni wawɗo kala huunde nden no nde moƴƴinirtee non, ko kanko jeyi. O wi'aali non awa dey si falje waɗi ga haray on yaafoto. Kanko ko fuɗɗori ko wi'ugol awa ko wonɗon janngude ɗo, haray faljere wo alaa e muɗum kadi, sikke kadi alaa e muɗum. O wi'i alif lam mim, zalikal kitaabu, nde deftere nde e ɗon nde mi woni yewtude ɗo, o wi'aali ɗe fof goy, o inni zalikal kitaabu, nde deftere ɗum ko Qur'aanaare nden. O wi'i nde kan laa rayba fiihi, sikke wo alaa e mayre. O yilti kadi o wi'i ko hudan lil muttaqina, ko nde peewal kala wonande neɗɗo hulɗo Allah. Amma non ko wiyetee ko siira e taarikh e ko nannditata e muɗum, haray gooto kala winnday ko anndi kon, si luutondirii e ko tawata ko ceernoojo goo winndiino maa goodino goɗɗo goo faami, haray on yaafoto. Haray e nde deftere ɗo, ko yaakitorɗen ko deftere nde ceernaajo meɗen mawɗo jannginayɗo tafsir Qur'an, kañum e nde ɗo deftere tigi kadi kanko winndi nde, Cheikhna Aboubakr Jazairi, jannayɗo ka Masjidi Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, Al Madinatul Munawwara. Haray d'origine makko on ko algérienjo, kono haray nationalité ko saoudien woni ko njanɗi, ko toon woni ko o janngi kadi. Haray si tawi mi faayaali no gasa haa jooni, haray mo wuuri mi wayrayno, mi nanaali o feƴƴinde. Haray hiɗen wi'a hafizahullahu, yo Allah subhanahu wa ta'ala on reenu mo. Haray hiɓe anndintina kamɓe ceernaaɓe ɓen, kanko Ceerno Cheikh Aboubakr Jazairi o, ko mawɗo nayeejo, o nawyi ka woni ɗo. Nde mo adde janndugol darsu makko on, ko e puus puusum o addete, o joɗɗine, o walle kadi haa o toolo ka jullere makko. Haray kanko e goɗɗo no toon no innee nun Cheikh Atiya Salim, on ɗon feƴƴiniino, ko égyptien d'origine égyptienne nun. On ɓee ɗoo ɗiɗo mi nanayno hiɓe maaka wo kala deftere nde neɗɗo janngata, Feƴƴi hara Qur'aana o, karamokoojo si wakkilike haa winndi deftere, needi e an jannoowo on e an janngoowo on, ya du'ano ɓe kamɓe winnduɓe deftere nden, kamɓe kadi haray ko ɗum woni ko ɓe ɗaɓɓi e deftere nden. Ko ɗum waɗi hara hiɗen wi'a Cheikhna Aboubakr jazahullahu khayran, hafizahullahu, yo Allah subhanahu wa ta'ala reenu mo, ayna mo. Yo Allah moƴƴin ngurndan makko ɗan, moƴƴina battane makko ɗen kadi. Haray ko e deftere makko wonɗen ko e eggude ko wonɗen yewtude ɗo kon. Haray ko kanko woni ko yewti en wondema fii nawnaare Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e haa no ɓe feƴƴiniri. O wi'i ɗum ko fuɗɗinoo ko bidayatu maradihi sallallahu alayhi wa sallam, fuɗɗorde nawnaare maɓɓe nden kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɗum ko fuɗɗinoo ko e shahar Rabiul Awwal, e yawmul arbiya, hari nden ñande ko alarba, Rabiul Awwal ka lebbi men ɓale kon no ko paran aranuru. Tayyib, haray wonande enen janɗuɓe ka fulawa ɓen, haray eɗen anndi ko wiyetee paran. Amma noon fayɓe heɓaaɓe ga ɓen ko ɓe anndi ko septembre e octobre. Donc haray ko paran aranuru woni ko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam woni ko nawnaare nden fuɗɗi ɓe, tawi kadi ko e ñande e alarbaare, ko nden ñande nawnaare nde woni ko muusi e maɓɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, heɓi ɓe ko wiyetee ko suda, muuso hoore, e ko hiɗo wiyee humma, kadi no wiyee kañum kadi ko enen ko nanndinten ga ko malaria, ɓe na pali. Wo hari e ɗum ɗo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay ɗum ɗo waɗi, ɓe seenino ka juulirde maɓɓe Madinatul Munawwara, woni ɓe dari ka mimbar maɓɓe, ɓe fewtiti yimɓe ɓen. Fana'a ilayhim nafsahu, ɓe yewti fii nawnaare maɓɓe nden, bi maana ɓe faala wasi, wayi wasi ko wasiyagol ɓe woni maakude. Kono tawi yimɓe ɓen so'aa anndude Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko wasiyagol woni, tawi naa fow anndi. Tuma nde ɓe ƴawnoo ka mimbar, ɓe yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe manti Allah no haaniri mantireede, ɓe maaki e yewtere maɓɓe wondema, "Inna Allaha khayyara abdan bayna dunya wa bayna ma indahu, fakhtara zalika al abdu ma inda Allah." Ɓe maaki, haray de Allah subhanahu wa ta'ala suɓini jiyaaɗo e jiyaaɗo makko aduna on e kala ko woni aduna on, e kadi e ko woni ka Allah kon kañum kadi. Wo jiyaaɗo on suɓi ko woni ka Allah kon. Wo ɓay ɓe maaki ɗum ɗo, fa baka Abu Bakrin. On tuma Sayyidina Abubakar kañum ɓe mbojji, ɓe fesi. Yimɓe ɓen fof haawi, ɓe maaki ko honɗum o woni fesude e hoore Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, hino yewtude, no wiide wondema Allah suɓindini ɓe moƴƴere aduna e laahara. E inni tun suɓindini jiyaaɗo, ɓe maakaali ko hoore maɓɓe, ɓe maaki Allah suɓindini jiyaaɗo moƴƴere ko woni ka aduna ɗo e kala ko woni aduna o e ko woni ka Allah kon. Wo jiyaaɗo on suɓi ko woni ka Allah kon. Ɓe wi wo ko honɗum woni o ɗo woni fesude kañum. On tuma tawi Sayyidina Abubakar hino faami Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓuri sahaabaaɓe luttuɓe ɓen fof, wanno o yanngodi e makko. Tawi Sayyidina Abubakar kañum ko honɗum wulli? Ko wondema o anndi anna al abda al mukhayyara huwa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Wonde jiyaaɗo suɓinaaɗo on aduna ɗo e ko woni aduna ko maa ko woni ka Allah kon, wondema ko Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. Ko ɗum woni haray lajal maɓɓe ngal hewti. Wa qal, on tuma kanko sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki ko ɓuri moƴƴaade e an e yimɓe ɓen fof e wondigal ngal fof, ɓe mi ɓuri wondude ɓe moƴƴaade an fof ko Abubakar. Ɓe maaki, sinndo miɗo jogitotono njaatigi, mi jogitotono Abubakar o njaatigi. Kono non, haray ko siɗɗoyaagal ngal e ko woni ko alislaamu kon e giggol ngol, ko ɗum ɗo woni hakkunde amen. Ɓe maaki kadi, haray mi torike on, kala dambugal wongal moggo juulirde nde Madina ɗo, haray ɗe fof yo ɗe udde, si wonaa dambugal Abubakar ngal ɗo, ngal ɗon wata ngal udde, ngal ɗon yo ngal acce. E nder on ɗon jemma, ñande goo jemma, wo ɓe findini golloowo maɓɓe no wi'ee Muwayhiba, ɓe wi'ani mo ko an yo Muwayhiba, mi faala dey haray yaa ɗowtan mi juuroyoo berɗe ɗen Baqii. Berɗe ɗen Baqii e juulirde nden woɗɗondira. Wo mi yamiraama nde mi insinantoo ɓe yimɓe ɗon, ɗum woni Allah yamiri lan nde mi yahata mi du'anoo yimɓe Baqii ɓen. Wo nde ɓe hewtunoo ɗon kamɓe e oo ɗoo Muwayhiba, ɓe darii ka berɗe Baqii ɗon, ɓe wi'i, "Assalaamu aleykum ya ahlal maqabir, yo kisal wonu e mooɗon onon yimɓe qabruuji." Ɓe maaki, mi arii, miɗo salmina on. Wo ko addimmi ko salmingol on e anndugol alhaali mooɗon, e anndingol on alhaali yimɓe ɓen kadi ɓaawo. Wo ɓe maaki, awa faamee dey onon yimɓe Baqii, hiɗon e neema, sabuna fewndo ɗoo fitanuuji ɗin ka yaasi gaa, haray ɗi wayi wa taƴontine niɓe jemma. Ɗum non, ñande woo hiɗe jokkondira, haray ko sakkitii kon ɓuri bonde ko attii kon, ko ɗum fewndii ton. Ɓe maaki, haray non, anndee dey, al akhiratu sharrun min al ula, ko sakkiti arde e boneji ko woni arde kon, ko ɗum ɓuri bonde di ko woni feƴƴude kon. On tuma ɓe, kanko Muwayhiba o wi, won tuma Nela sallallahu alaihi wasallam yeƴƴiti fewti an, o inni, "Ya Aba Muwayhiba," o inni, "Ko ayu Muwayhiba o." Wo inni no min dey Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Qad utitu mafatiha khaza'ini dunya wal khulda fiha, thumma al janna. Fa khuyyirtu bayna zalika wa bayna liqa'i rabbi wal janna." Fa qala lahu Abu Muwayhiba, "Bi abi anta wa ummi, fa khuz mafatiha khaza'ini dunya wal khulda fiha wal janna." Fa qala, "La wallahi ya Aba Muwayhiba, laqad akhtartu liqa'a rabbi wal janna." Nela sa sallama ɓe fewtiti o gorko ɓe inni ko Abu Muwayhiba. Wo Allah subhanahu wa ta'ala suɓindinila konu hoyri ko woni ka aduna kon fo, e moƴƴereji ko woni ka aduna kon fo, fop yomi hendo ɗum ɗon kadi e aljanna o. E ɓaawo ɗum, ɗum woni go'o. Ɗiɗi on, o suɓindinilan kadi hawrugol e makko kanko Allah e aljanna o. Muwayhiba inni Nelaɗo, min ko mi faala ya suɓo, ko ya ƴettu, ko ngaluuji aduna ɗin fo e luttugol ngol kadi e aljanna o. Sabu ko ngaluuji aljanna o fo Allah woni ko wi, yo Nelaɗo sino faala yo ƴettu, kañum e luttugol ka aduna ɗo kadi, e kadi aljanna o. Abu Muwayhiba wi min ko ɗum ɗo mi faala ya ƴettu. Nelaɗo maaki mi wondiri on tawɗo ko kanko tu woni haanɗo reweede. Mi wondiri on taguɗo leydi e kammu. Mi wondiri on tawɗo ko kanko woni mi suɓiɗo min Muhammad waɗilan Nelaɗo, haray mi suɓike min hawrugol Allah ngol e aljanna o. Haray Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam wi kañum ko ɗum ɗo suɓi. On tuma ɓe ɓay ɗum gasi, on tuma ɓe insinani yimɓe Baqi ɓen, ɓe yiltiti ka galle maɓɓe. Ɓe yiltitino, ɓe hewtirno ka suudu, nawnaare nde ɓurti tiiɗude. Tun nene Aisha naati tawi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam hino beli ka nder suudu ton, hino wulla. Hiɓe maaka, "E hoore an nden." Nene Aisha tawi kañum kadi nawnino ɓaawo Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam, hoore nde kañum kadi no muusude ɓe. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Wara asa, e muusu hoore an." Nene Aisha kañum kadi maaki, "Bal ana wallahi ya Aisha ya wara asa." Nene Aisha atti wiide, "E hoore an nde no muusude." Nelaɗo maaki, "Mi wondiri Allah, min kadi hoore nde no muusude lan." On tuma ɓe maakani mo kanko, kamɓe Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ɓe maaki, "Haray hoore nden no muusude lan. Kono non haray miɗo suɓi tawde hari nden ñande on jemma ɗon ko hoore nden muusa ɓe hari ko sonnaaɓe maɓɓe ɓen ko ɓe duwano hewtude ka muɗum, ko sonnaajo wiyeteeɗo Maymuna o." Hiɗen anndi e siira goo, e histoire goo, ɓe inni ko sonnaaɓe jeenayi, woɓɓe inni ko 11 ɓe marno. Hino daganiiɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Allah wi ɗum ɗo no daganiimo kanko Nelaaɗo, ko wona enen julɓe, enen luttuɓe ɓen, enen luttuɓe ɓen wata feƴƴu nayo. Sina tawa aɗa waya feƴƴinu, feƴƴin wattuɗa goɗɗo goo kadi. Tawi nden ñande ka tuuru Maymuna, ɓe moɓindiri sonnaaɓe fuu, ɓe inni, "Ene on newnanay lan, sabuna hoore nden muusi lan, mi tampi, mi yaha mi ñawndoyo ka Aisha." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama hino wawno yahude waɗa ɗum ɗo tun, Allah nangitirtano mo, letta mo fii muɗum, kono hollugol ka nunɗal, o landi sonnaaɓe fuu, "On newnanay lan, mi yaha mi wona, mi mana docteur an on, mi wonta ka Aisha." Ɓe fof ɓe maaki, ɓe newni hoore ko ɓernde laaɓunde. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallama seeni ka saamuru nene Aisha, ɓe beloyi ɗon. Hari noon suudu ndun ko wano o katkare no woni ɗen ɗo ni, ko ɗo taƴa gimɓe ɗe woni hakkunde mum gooto, kala saamuru mum ko ɗo woni. Na wonde hara ɗeya galle ko to woni, ɗeya ko to woni. Ko wano nde julirde ɗo, taƴa ɗo wano saamuruji jeenayi, si tawi ko sonnaaɓe jeenayi ɓen fottanaaka riwaya, ma saamuruji 11. Ɓe fof ɓe newni, ɓe inni, ɓe newni yo Nela sallallahu alaihi wasallama ñawnde o ka nene Aisha. Ɓaawo ɗum, wo ɓay ɓe newni Nela sallallahu alaihi wasallama seeni ka nene Aisha, ɓe beli ɗon radiyallahu anha, yurmen dallawne makko. Ɓe maaki, "Kharaja sallallahu alaihi wasallama yamsi bayna rajulayn." Ɓe yalti tawi hewti leere juulgol, hiɓe yaha hakkunde worɓe ɗiɗo, hino sekkiɓe. Ɗum woni hombo? Ko Abbas, kañum e Ali. "Wa huwa asibun ra'sahu," tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino tami hoore muɗum nden, ɓe haɓɓinde kadi ko nde woni muusude ɓe kon. Ɓe jogiti ɓee ɗo worɓe ɗiɗo haa ɓe naati ka saamburu nene Aisha radiyallahu anha, nawnaare nde ɓay tawi ɓurti tiiɗude. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki ɗum non haray, tawi ɓe lakkaama, ɓe maakani sonnaaɓe ɓen, ɓe maaki, "Addee ndiyam hibbon e am." Ɓe hibbi e maɓɓe haa conci ɗi loppi, ɓe maaki, "Antuma kadi hasbukum, hasbukum, accire ni kadi." Ɓay ɗum ɗon gasi, lakkere nden iwi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti fii yahugol ɓeya ka juulirde, tawa ɓeya julɓe ɓen ton ɓe juula. "Summa kharaja ila nnas, fa salla bihim wa khatabahum." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti ka juulirde, ɓe julni ɓe, ɓe waɗi khutuba kadi. "Summa zdada maradahu," on tuma kañum kadi nawnaare Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nden ɓeydi kadi. Ɓay ɗum ɓeydike, on tuma ɓe maaki, Bimbi nden ñande tawi ɓe waawataa julnugol, ɓe maaki, "Yamiree Abubakar yo julnu yimɓe ɓen." Neene Aisha ko sonnaajo jannguɗo, sonnaajo ƴoƴuɗo, ko ɓurɗo fanɗude kañum kadi e duuɓi e sonnaaɓe ɓen, sonnaaɓe Nelaaɗo ɓen. Kono himo anndi wondema ɓay Nelaaɗo sallama joopike yo Sayyidina Abubakar julnoy, kanko himo faandinoo wondema awa haray si tawii Abubakar julni fewndo Nelaaɗo, bi maanaa haray ko kanko lontoyto kadi ɓaawo Nelaaɗo. Kanko Aisha tawi mo faami ngal ganndal ɗo, ko ɗum waɗi o faalaa sattinde. O wi'i, "A, min ko mi faalaa ko yo yamir Umaru yo julnoy, sabuna Abubakar ko o wullata kon, o nanintaa yimɓe ɓen ko o juulata kon." O wi'i ɗum non, "Accee yamiron Abubakar o julna." O filliti laabi tati, Nelaaɗo kañum kadi jaabii laabi tati, ɓe maaki, "Ko Abubakar mi inni yo yahu julna." On tuma neene Aisha ko honɗum waɗi? O yehi o tawi Hafsa bint Umar, Hafsa ɓiɗɗo Sayyidina Umar on, sonnaajo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam. O yehi o tawi on ɗon, o inni, "Hafsa, jooni yahu." Ko mbo darni camion vert ka yaasi. On tuma neene Aisha ko honɗum waɗi? O yehi o tawi neene Hafsa, o inni, "Hafsa, yahu yettoɗaa Muhammad e Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, jooni yo yeeto Umar yo julnu." Ɗum woni ben Hafsa. Neene Hafsa faamaali ko neene Aisha kañum faandi ko. O yehi o yeetoyi Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki, "Antunna sawahibu Yusuf. Antunna sawahibu Yusuf." Ɓe maaki ko onon tigi woni siɓɓe sonnaaɓe ɓen ka Yuusufu to. Hiɗon anndi ko feƴƴunoo kon ka qissa Annabi Yuusuf, hakkunde Annabi Yuusuf e sonnaajo winooɗo ɓeyngu lanɗo o faalanooɗo yo ɓe waɗu ko boni kon. Zalika, o ɓenni ko Zalika o wiyetee. Haray o Nelaaɗo sa sallama wi'i wondema haray Allah dey hino joopi, hino anndi fii mooɗon, himo anndi fiyaake mooɗon on. Donc haray ko sabu ɗum ɗo woni ko Nelaaɗo sa sallama jaabori neene Hafsa wondema wata o ɗuɗɗin lanndagol ngol. O yiltiti kadi Nelaaɗo sa sallam, ɓe maaki wo yehe toujours yettoɗon Abubakar yo julnu. Sayyidina Abubakar feƴƴi hino julnude, ɓe maaki fal yusalli binnaasi, yo julnu yimɓe ɓen. Fa qalat lahu, neene Aisha maakani mo, fa qalat lahu, fa qala sallallahu alayhi wa sallam, "Mah, inna kunna la antunna sawahiba Yusuf." Faame ko onon woni siɓɓe ɓen ka Yusuf to. "Muru Abubakar fal yusalli binnas." On tuma Sayyidina Abubakar ɓenni yo feƴƴu o julna. Sayyidina Abubakar o dari himo julnude. O tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam e nder ko ɓe julnata kon, e nder kanko Abubakar ko julnata kon, tawi Nelaaɗo heɓi ɓutteende seeɗa. Ɓe yalti ka samru maɓɓe. Ɓe ƴuggi kañum kadi e hoore ɓen ɗon worɓe ɗiɗo, ɓen kañum kadi ƴuggi ɓe kadi addi ɓe ka saffeeji. Ɓay Sayyidina Abubakar faami wondema Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hewti ka saffeeji, ɓe faalaa yiltitaade e julde nden hara ɓe julnaali. On tuma Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maakani ɓe, "Maha ya Abubakar, wontu ka wonɗaa ɗon." Kono tawi hino sattani mo, kanko Abubakar yo julnu Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam hino ɓaawo. O wi haananaali li ibni Abi Quhafata, ɗum woni ɓiɗɗo Abu Quhafa on, nde o darotoo yeeso Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, mo anndanɗaa hoore maa ko kanko woni rahmatan lil alamin, ko nabiyul umma, ko nabiyul alam kadi, ko ka rasulun lil alam, ko Nelaaɗo tagoore nde fof, hinaa fii mofte makko ɗen tun. O wi haananaali nde Abubakar nde o julna oo ɗoo. Nelaaɗo sa sallam maakani mo yo wontu ɗon, o wonti ɗon. Nelaaɗo sa sallam seeni tooli moggo makko ka saffewol. Hannde kadi Abubakar juuli julde e Nelaaɗo nden, wonɓe ɓaawo ɓen juuli julde Abubakar nden. Bi maana Nelaaɗo, Sayyidina Abubakar hino ñentinde Nelaaɗo, Nelaaɗo hino tooli, kanko Abubakar himo dari moggo maɓɓe ɗo. Si Nelaaɗo waɗi ruku, Sayyidina Abubakar waɗa ruku, yimɓe ɓen no renti ruku Abubakar on, ɓe iwtiri ɓaawo Abubakar. Tawi ko ɗum ɗon ɓurani Sayyidina Abubakar, bi o wiide o julnay kanko tun. Wo o jooɗii on tuma ɓe juulidi. Woni ɗon, nawnaare nden tawi ɓurtii ɓeydaade. Haa on tuma Nelaaɗo sa sallam ɓe noddi neene Aisha, ɓe maaki, "Aisha," ɓe maaki, "Awa dey nde nawnaare ɓurtii sattude. Wo kono non haa jooni miɗo heɓude satteende batte ñaametee mo mi ñaamunoo Khaybara." Hiɗen anndi histoire Khaybara, sonnaajo posonuno Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, waɗi poson on e dammol. E koyngal dammol, ka wiyetee ɗon ka balawal ɗo, ɓe inni ko kat fon, ko balawal e ɗuma on, ene wiyee dogirgal koyngal e mbeewa ngal. O ƴetti poson, o waɗi e muɗum, o moƴƴini haa moƴƴi, o naɓani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ka Khaybara ton. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓe maɗɗi nde wootere, kono anndirton mu'jiza mo Allah subhanahu wa ta'ala okki Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, ɓe wi'i ko koyngal ngal tigi wowli, wo ngal inni haray Muhammadu wata fillito e maɗɗitagol lan, sabu na min o posona. Poson on kadi immorde e kaarijo. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam faami ɗum ɗo, si ɓe wawno imminde sahaba ɓe yaha nanngoya o sonnaajo ɗon, kono ɓe terti ɗon. Kono tawi ɓe maɗɗike, kun ɓe maɗɗi kun kañum kadi tawi feƴƴoyi, sabu o poson ɗo, Ɗum ɗo hino jeyanoo e ɓe wi'i ko lorri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nawnaare nden, sabu poson o wondu, sabu ko barmini ka tetekki. Tawi kamɓe tigi ɓe maaki wondema haray, awa dey batte o poson mo mi ñaamuno, batte ngol dammol ko mi ñaamuno Khaybar, haray ɗum hino muusude lan. Wonde woni noon haa ñande alkamisaare jemma, e moggo feƴƴingol maɓɓe ngol, tawi no lutti wano balɗe nayi, yimɓe ɓen mooɓi ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Addanee lan deftere, addanon mi kadi ka windee." Kono hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe windataa. Sabu ɓe maana ɓe yamiri windo maɓɓe yo windu. Ɓe ari ɓe mooɓondiri moggo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi hiɓe jaabondira e Nelaaɗo konnguɗi. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam, "Da'uni fi allazi ana fihi khayrun." Ɓe maaki, "Accee lan e ko mi woni e mum ɗo, ko ɗum ɗo ɓuri moƴƴude, mimma tad'uni ilayhi, e dii ko wonɗon lan noddude kon e muɗum." Tawi ɓe lanndo goɗɗum, Nelaaɗo hino maakude goɗɗum. Nelaaɗo maaki, "Miɗo wasiyo on piiji tati windeeɗi." Ɓe maaki, "Ko adii kon, akhrijul mushrikina min jaziratil arab." Yaltinee kala ko wiyetee kon shirkuɓe ɓen e nder territoire arabe, e ɗuma jaziratul arab on, island on. Ɓe maaki ɗiɗi on, e hunnanee, ɗum woni wallitoɗon, teddinon wufuuduji, bi maana koneeli iwayɗi ka yaasi Makka ɗin ara naata e nder Makka, kañum kadi teddinon ɗi wano min no mi warraynoo non. Ɓe maaki, "Wa sakattu ani salisa." On tuma Nelaaɗo fanke tata ɗum, ɗum ɓe windaali. Windoɓe no kadi ɓe windaali, sabu Nelaaɗo maakano, ɓe maakuno ko piiji tati, ɓe maaki piiji ɗiɗi, ɓe maaki, "Wa sakattu ani salisa," wo mi fanke tata ɗum ɗum. Wo woniri noon haa ñande woni tenen, ñalaande nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ƴettita e muɗum nden, wan nasu fi salati subhi, tawi yimɓe ɓe hino juulugol subaha, wo tawi Abubakar yusalli bin nasi, tawi Sayyidina Abubakar wonno julnude nden ñande, wo ɗum tawi maƴini ɓe e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe yi'i himo itta rideau on ka chambre ka o waalinoo ɗon ka sonnaajo maɓɓe on neene Aisha, ɓe yi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino pooɗa rideau on, sabu noon hari cuuɗi maɓɓe ɗin e juulirde ɗen hino jogondiri, hino ɓattondiri, bi maana ko hakkunde muɗum ko wano distance on gokku ni, juulirde hino suudu ndun ɗo, hino juulirde nden ɗo. Nelaaɗo ɓanti rideau on, yurni, yi'i julɓe ɓen ko ɓe woni juulude kon hino waɗi saffeeji, hino moƴƴi, hino laɓa. Sayyidina Abubakar hino julnude ɓe, ɓe kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe moosi. On tuma ɓe ndaari julɓe ɓen, ko waɗi saffe on kon ɓe moosi. Fa ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗiri non, Abubakar tawi faami, wa'i wasi tawi o faalete kañum kadi yiltitaade e ko Nelaaɗo wi'i mo kon yo julnu, o yiltito ɓaawo kadi fahin. Fa nakasa Abubakar ala aqibayhi li yasila safa, o faala yiltitaade, o iwa ka wonno imam on ɗon anndi ko yeeso wonata, o yiltito arta e saffu ka wonno ɗon. Nelaaɗo maaki sallallahu alaihi wasallam yo wonu ɗon wata o yiltito. Fa ashara ilayhi biyadihi an atimmu salatakum, ɓe maaki timminee julde mooɗon nden. On tuma ɓen yilti, ɓe naatidi kadi ka chambre maɓɓe, tawi nden ñande ɓe waawata, ɓe sella moƴƴa, ɓe waawali dardaade maɓɓe ka suudu maɓɓe juuli nden ñande, wa arkha sitara, ɓe pooti kadi rideau on. On tuma yimɓe ɓen yiltiti, hiɓe welti, ɓe yalti ka juulirde, ɓe inni, "Alhamdulillah, wa haray ɓay Nelaaɗo yurnike, ɓay hari ɗe balɗe ɗo feƴƴuɗe ɗo nayi fof hari ɓe yaltaali, hannde ɓe yurnike, donc haray ɗo on tigi tigi on hayfanii ɓe." Wa ko wiyeten kon, o anndi nawɗo, si nawnaande satti haa ɓe inna, awa on ndikki ndikkankun mayde. Maana selli, sellankun mayde wona wa balɗe ɗiɗi mba ñallal gootal, tawa nden ñande himo woni e jam, nane tun janngo o maayi, ɓe inna, "Hari le ɓuttanii mo." Cellitel. Cellitel. Cellitel, ya, ala, ɓe maaki haray ko cellitel wiyetee. E nder ɗum ɗon, Sayyidina Abubakar tahi hino yowno ka ɓeynguure makko nden, hino wiyee Bisunhi, ɗum ko moggo Madina ɗo, woɓɓe inni ko wano mile 12 hakkunde mum ɗo, mile 12 hakkunde mum e Madina ɗon. Tawi Sayyidina Abubakar hino yohuno toon ƴewtoygol ɓeynguure muɗum nden, woɓɓe goo hari ko toon hoɗi, woɓɓe goo no hoɗi Madina ɗon, moggo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On tuma Sayyidina Abubakar o iwti toon, o ari o naati. O tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino beli ka belaye muɗum ka neene Aisha. Hiɓe ƴetti e sala maɓɓe on wallini e hoore ɓernde neene Aisha nden ɗo. Tawi ɓe wondi e oo ɗoo gorko, hino wi'ee Abdurrahman. On tawi no maɗɗi gosorku. Neene Aisha wattani yila e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, tawi Nelaaɗo hino ndaarude oya gosorku makko. Tawi Nelaaɗo ko yiɗuɓe gosagol, nde ɓe juula, nde ɓe salligo, e kala alhaali maɓɓe, ɓe yiɗi gosagol. Haa nde ɓe maakuno e hadis maɓɓe, "Lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bis siwak aqiba kulli salat." Ɓe maaki, "Sinno naano mi tampinno wonuno e satteende e dow mofte an ɗe, mi yamirayno ɓe gosagol battane kala julde." Ɓe yi'i Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino ndaara gosorkun kun, kono hannde kadi yewtere nde waawataa yaltude. Kono neene Aisha hino faamayno Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam moƴƴa. On tuma ɓe lanndi on Abdurrahman, ɓe inni, "Ene a waaway lan okkude kun gosorkun maaɗa?" O wi'i, "Hii." On tuma o ƴetti kun o jonni e neene Aisha. Neene Aisha jonni kun Nelaaɗo, kono tawi ɓe waawataa kadi ƴakkude fii yo sancito seeɗa. Ɓe ƴetti kun kadi ɓe lanndi Nelaaɗo, ɓe inni, "Miɗo waawma ƴakkande kun." Nelaaɗo waɗiri ni hoore nden, ɓe liƴƴi. On tuma neene Aisha o ƴetti gosorkun kun o ƴakki seeɗa, o jonni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe gosi. O yi'i tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yeeso ngon hino henti, hino welti ko ɓe woni gosaade kon. On tuma o du'ani kadi kanko neene Aisha, o weltani oo ɗoo Abdurrahman, o wi'i fii ko addani mo e kun gosorkun ngon ko rewi ɗon on saa'i ɗon. On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam tawi kadi hay waɗugol non ndiyan ɗan ka hunduko hino sattani ɓe, tawi ko neene Aisha woni ƴettude ndiyan ɗan waɗana ɓe ka hunduko. Nelaaɗo hino jonnanoo e miran hun ɓe jogii ndiyan ɗan moggo maɓɓe ɗon. Tawi lakkere nden ko woni yaltude e maɓɓe kon hino tiiɗi. E hiɗon anndi ɓe wi'i hino jeyaa e battaneeji moƴƴo neɗɗo si no mayde, tawi ko neɗɗo moƴƴanaaɗo, wo arqul jabin, lakkeede tiinde nden. Tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hino lakke muraadu moƴƴuru, hiɓe maaka, "La ilaha illallah, inna lil mawti la sakarat." Ɓe maaki, "Mi seedike reweteeɗo alaa si wonaa Allah, awa nde mayde de hino woodani nde satteende." Oo ɗoo non ko aakhiru, ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ko aakhirul anbiya. Kanko woni sakkitooɗo e annabaaɓe ɓen, kanko ɓuri moƴƴude ko Allah tagi kon fof. Oo ɗoo wulli sattango mayde, "Fama baluna nahnu, ko honto enen haray wonɗen?" Ɓe maaki, "Wa aakhiru kalimatin qaalaha," sakkitorde konngol ngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maakude ɓaawo ɓe wiide, "La ilaha illallah," ɓe maaki, "Allahumma rafiqil a'la," ɓe maaki, "Allah, mi torike ma senngo ka dow toowuɗo, bi maana moggo maaɗa ton, ko yaa wernoyan ton," bi maana ko moggo Allah subhanahu wa ta'ala, ko kamɓe Nelaaɗo sonno ko ɓe faala wonoyde. Wo ko e ɗum ɗon ɓe woni haa hewti ñalaande nde ɓe feƴƴinaynoo nden e muuɗum. Tawi kanko Sayyidina, honno Abubakar kañum kadi, haray nden ñande kadi o alaa ɗon. Wa kanat taqulu radiyallahu anhu, "Inna min ni'amillahi," kanko neene Aisha taw ɗo e ɗum ɗon hewtude, tawi ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini, himo weltorayno, o wi mo weltorayno piiji ɗiɗi. Wo miɗo weltori piiji ɗiɗi, wo piyum aranun kun, feƴƴingol Nelaaɗo on hawruno ko e ñalaande am min, nde ɓe wonaynoo ka an. E piyum ɗiɗaɓun kun, wo tuutaaɗe an jillondiri e tuutaaɗe Nelaaɗo ɗen sallallahu alaihi wasallam, ɗum woni ƴakkangol ɓe gosorkun kun, batte tuutaaɗe maɓɓe neene Aisha, woni e batte tuutaaɗe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Nelaaɗo le hino maaki, wonde ma ƴiiƴam maɓɓe e mo ƴiiƴam mum jillondiri, maa ɗum e tuutaaɗe maɓɓe mo e mo tuutaaɗe mum jillondiri, haray oo ɗoo Allah harminanii mo yiite ngen. Bi maana sabu ɗum ɗoo, neene Aisha hino weltornoo ɗum ɗoo, e hoore ɗum ɗoo fof kadi neene Aisha hiɗen anndi hino weltinira kañum kadi, wanno neene Khadija weltinira non ka naatugol ka aljanna, kono tawi ɗum ɗoo hino weltini mo muraadu moƴƴuru. O wi, "Wa tuwuffiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yawmul isnain athani asara min shahr Rabiul Awwal." Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe feƴƴini ñande 12 e ndu lewru Paran, ñande 12 mayru, e hitaande 11ɓore nden, e fergu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Ko e on waqtu ɗon kadi wonnoo ko ɓe naatunoo Madina. Ko e nden ñalaande kadi ɓe naatunoo, e ñande 12 kadi, e Paran aranuru kadi wonnoo ko ɓe naati Madina. Fa yawmul isnayn thani asara min shahr Rabiul Awwal, tawi kadi ko e nden ñalaande kadi wulida fiihi, woni ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonnoo ko jibina, wa uhiya ilayhi fiihi, ko e nden ñalaande kadi wonnoo ko wahay fuɗɗi jippaade maɓɓe. Ɗum woni ka fammeere. Naatugol maɓɓe kadi iwa Makka, seyno hewta Madina ka Darul Hijra, ɗum kadi ko e nden ñalaande hawri. Ko ɗum waɗi si ɓe maaki kamɓe Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe maaki, "Yawmul ithnayni wulidtu fiihi wa uhiya ilayya fiihi." Ɓe maaki ñalaande tenen nde, ko nden woni ko mi jibinaa e muɗum, ko e nden kadi woni ko mi wahayinaa e muɗum. Ɓaawo ɗum ɗoo no feƴƴi, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam jooni laatike fure, yimɓe ɓen fof Madina, ɓaawo weltaare ko wonnoo tawde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam hari woni Daarul Hijra on, bi maanaa ko galle maɓɓe ɗen non, ko ɗo woni résidence maɓɓe on jooni, hannde kadi suno wonti Madina. Tawi yimɓe ɓe fof maapike sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'aama feƴƴini, haqqille maɓɓe ɗen ɓurii ɓe e feƴƴii ka ɓe anndunoo ɗon. Woɓɓe maɓɓe no innanoo, o maayaali. O yehi tun wano Annabi Muusaa yaarnoo non yiidoygol e jooma muɗum, ko wano non o yaari. Woɓɓe inninoo ko no Iisaa ƴellitirano, ko non o yehi, o artoy kadi. Haa on tuma ɓe inni tawi Sayyidina Abubakar kanko o alaano ɗon, hari mo yohunoo ka wiyetee kadi on tuma nden ñande kadi ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini, tawi Sayyidina Abubakar no yohunoo ƴewtagol ɓeynguure mum nden sunno ton kadi. On tuma kanko o yiltiti o ardi tawi yimɓe ɓen mo kala no wowla ko faalaa hino fesa, hino wi'a Nelaaɗo feƴƴini, woɓɓe Nelaaɗo feƴƴinaali. Kanko Sayyidina Abubakar on tuma o inni, "Hollee lan ka Nelaaɗo belii ɗon." Ɓe holli, ɓe yeeti ɓe ka sambur ka neene Aysa won ɗon. Sayyidina Abubakar ari pottini rido on, ɓe naati. Ɓe tawi Nelaaɗo on hino suddaa. Ɓe itti ko Nelaaɗo on suumiraa yeeso muɗum ngon kon. Ɓe ɓuucii ɓe, ɓe lunnii ɓe. Ɓe inni, "Bi abi anta wa ummi, tibta hayyan wa mayyita." Ɓe maaki, "Mi sottirii ma yumma an e ben an, a wuurii ko a laaɓuɗo, a maayii ko a laaɓuɗo. Wallazi nafsi biyadi, la yuziqaka Allahu al-mawtatayni abada." Ɓe maaki, "Mi woondiri on, amma wonki an woni e juuɗe muɗum, haray a heɓataa mayde laabi ɗiɗi." Bi maanaa mayde nde Allah fodanno ma nden e maygol ɗo, a maayii nde. Hannde kadi ɓaawo ton ko ngurndan woodan ma. Summa kharaja wa Umaru yukallimu nnas. On tuma Sayyidina Umar kamɓe ɓe yalti, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yalti, pardon. Abubakar yalti, tawi Sayyidina Umar hino darii no yeeto yimɓe ɓen. Kala wiiɗo ɗo Muhammad maayi, mi aafay kaafan e daande makko, ɗum woni mi soppay daande nden. Ɓe yalti kamɓe Sayyidina Abubakar, fa hamidallahu ta'ala wa asna alayhi, ɓe yetti Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe manti mo, wa qala, ɓe maaki, amma ba'du, amma ɓaawo ɗum ɗo. Fa man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat. Kala tawnooɗo dey ko Muhammadu wonno ko rewayno, haray annde Muhammadu o maayi. Wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Tawnooɗo ko Allah wonno ko rewata, on Allah kanko wuurɗo o maayata. Wa qala azza wa jalla, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa qala, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum. Allah subhanahu wa ta'ala yewti en oɗo aya, o inni haray dey an Muhammadu ko a maayowo, kamɓe kadi ko ɓe maayooɓe. Haray Muhammadu o, o wonaali sona ko nelaaɗo immorde ka Allah. Haray attinoke mo feƴƴiino nulaaɓe goo kadi ɓaawo nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko adi mo. Allah wi enen on, si tawi o maayi, ma o waraama, haray ko wonani en ko ruttitagol e battaniiji mooɗon ɗi wonno ɗon. Eɗen anndi nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam feƴƴini, eɗen anndi piiji buy wanno. Woodi woɓɓe goo wiɓe hannde kadi tigi tigi on yalti gal Islam. Woɓɓe goo inni kañum hay si yaltal gal Islam, jakka on dokan hannde kadi ɓe jonnata, ɓe yoɓata. Wo ko Allah subhanahu wa ta'ala wiino ko khuz min amwalihim sadaqa, ko ƴettu jakka on e juuɗe maɓɓe, o wi'aali khuzu. Donc Allah subhanahu wa ta'ala gollitiraali siqatul jam. Hina buy o wiino wondema si nelaaɗo feƴƴini haray woɓɓe kadi ƴettu, ɓe wi kamɓe donc ɓe ƴettata hannde kadi. Woodi nodditiiɓe annabaaɓe, wano Musaylamatul Kazzab, kañum kadi o fuɗɗi kan kadi nodditaade Yaman toon, wondema kan kadi awa haray o woni annabaajo, jooni Qur'an no jippaade makko, ɓe lanndi mo ko jippi e makko, o yeeti en ko Suratul Fiil e penaale ɗe o fenuno e muɗum, hiɗen anndi ko wonno toon alfiilu mal fiil, wa ma adraka mal fiil, e ko nannditata e muɗum. Ay ɗum ɗon feƴƴi, jooni noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonti fure, jooni hewti piiji ɗiɗi heddi, ɗi tawata hino jilɓi kamɓe julɓe ɓen. Lootugol Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam e surrugol mo. Ko honno o lootirte e ko honno o surrirte e ko honno o juulirte kadi. Tawi ɗum ɗo hino maapini ɓe, gooto kala no inna, a, en lootiray mo ono fureeji luttuɗi lootirte non. Sayyidina Abubakar toujours hino anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓuri luttuɓe ɓen fof, o ari o inni wondema wo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam o lootete kono conci makko ɗin ittataake. Bi maana ɓanndu makko ndun, ko non ndu suumori non, ko non o lootirte. Ndiyan ɗan ko hebbi hoore makko ɗon, o loote ɗon. Allah subhanahu wa ta'ala nelii mo ko o tedduɗo, o maayi kadi ko o tedduɗo. Sabu na ɓenni Nelaaɗo sallam, hakke ko Allah teddini mo gila ko woni boobo. E paykuyaagal makko ko annduɗen boobo, ko wiyetee boobo, e awra maɓɓe wontirano ni e kene. Si goɗɗo ɓornino ɓe, a waɗi doleke, o raɓɓiɗi, hewtaali feƴƴi koppi ɗin, ɓe fesa hen haa tuma ɗin conci ɗon watta. Ko non kadi ɓay ɓe feƴƴini, ɓe inni wo ko ɓe ƴettu ɗuma ganji ɗin, ɓe waɗa ka, ma ɓe haɓɓa ɗo hoore newe ɗen, ɓe loota kañum kadi e hoore conci ɗin. Sayyidina Abubakar wi ko non ɓe lootirte. Ɓe wi si ɗum ɗon gasi, ko honno ɓe juulirte, ko kamɓe woni imaamu on? Ɓe wi wo safuuji buy waɗetaake, jooni fof ara juulida e maɓɓe. Ko yo ɓee ɗo ar naata juula. Si ɓen ɗon yalti, ɓeya kadi naata juula. Ɓe fuɗɗori mawɓe ɓen, ɓen naati juuli. Ɓen ɗon gasi, sukaaɓe naati juuli. Ɓen gasi, paykoy koy naati, ɓen gasi, sonnaaɓe kañum kadi inna yo naatu. Ɓe fof gooto kala kadi ko yo ar waɗe saffeeji ɗiɗi, waɗetaake imam e hoore Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam. Bi maana ɓe fof ɓe naata ɓe juulida. Ɓe wi ko ni Nelaaɗo juulirte. Ɓe wi jooni no surrugol mo ngol, ko honto kadi o surroyte? Woɓɓe inni ko Baqi yo naɓete, woɓɓe inni no ɓay ko Makka o jibina, ko yo natte Makka. Sayyidina Abubakar, ɓe inni habbe Abubakar ara. Sayyidina Abubakar ko mawɗo joƴƴuɗo, ko mawɗo yiɗuɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ko mawɗo yannguduɗo e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Himo anndi secret Nelaaɗo ɓuri sahaabaaɓe luttuɓe fof. O inni wo min mi naniino Nelaaɗo hino maaka sallallahu alaihi wasallam, kala annabaajo feƴƴinɗo, haray ka o feƴƴini ɗon ko ɗon o surrete. Ɓe inni ɗum ɗon a waray ko ɗon. Ɓe ari ɓe pottini ndaɗɗudi ndin ka neene Aïcha, ka chambre neene Aïcha, ɓe itti ndaɗɗudi ndin ka Nelaaɗo, ɓe belinoo ɗon, ɓe wattiri senngo, ɓe jasi ka o batte ka o waalnoo ɗon tigi kañum kadi, ɓe surri mo ɗon. Wi'a non kañum kadi ko homɓe non ukkotoo nder ton, ɓe inni ɗo haray ko ukkotoo nder ton ko Ahlul Bayt, ko ɓurɓe hiɓɓaade e makko ɓen kadi. Ɗum watta si ɗum nana mawɓe meɗen ɓen hino lanndo ɓe inna ko honto ɓurɓe jeyde ɓen si hewti ka fure wallinde. Ɓe wi ko ɓen ɗon wontata yeeso, ɓen ɗon wonti yeeso, wano Abbas e ko nantata e ɓen ɗon, ɓe jippi, ɓe wallini fure on Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Gooto e sahaabaajo no wi'ee Abu Ayyub al Ansari, e siɗɗo makko e on mawɗo kañum kadi, ɓe wi wo ko on, ɓe jasuno ngayka kan, ɓe waɗi lahadi. Ɓe holli ko honno lahadi moƴƴinirte. Bi maana lahadi ɗen anndi haray na saɗɗo won to jasugol ngol, sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam mantiino qabru jasaaɗo waɗanaa lahadi ɓuri jasuɗo fewni tun. Ɓe maaki, "Al lahdi lana wa shaqqu lahum." Bi maana enen julɓe ɓen, ko ɓuri moƴƴude si on tigi maayi, si jasanaama qabru on, ko yo jase haa lugga ley ga, jasito e ley ko ɗum wiyetee lahadi, hara fure on si wallinaama o wontiro e ley ga, ley ndin hara ko ɗo hebbitete. Julɓe ɓe hari ko ni, julɓe ɓe ko ni jasirante. Ɓe min amma non ko nantata e ko wona julɓe ko nantata e muɗum, Ɓe wi kamɓe ɓe aray tun ɓe waɗa ciifun kun, ɓe wallina on tigi nder ɗon, bi maana woɓɓe déjà hara hay hewdal ka luggi, ko fure on ko wallinte ɗon. Ɗum noon haray leer men en ko yonɗum. Haray ko ni Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko fottirana wondema yo ɓe waɗane lahadi on, ɓe surra nder ɗon. Ɓaawo ɗum ɗo, Sayyidina Abubakar e Sayyidina Umar, hande kadi ado Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam surreede, ɓe wino wo o surretaake, sina tuma kañum kadi waɗa ko hombo lontoto mo. Yimɓe Makka ɓen dari inni ko Makkayankeejo lontoto, Madinayankooɓe ɓen inni ko Madinayankooɓe ɓen lontoto. Ɗum ɗon ko huunde juutunde, kono yewtoyaa ɗon haa ɓe inni alaa lontotooɗo Nelaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ɓuri weldiɗɗo makko on, ɓuri mo o wiino yo julnu on kadi fewndo ngurndan makko. Qissa on ka neene Aysa wiinoɗa wondema Abubakar wata julnu, tawi artoyi ɗo wondema ɓe faami wondema Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɓe inni wo si tawi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam weltiniri Abubakar julnu e jonnugol mo yo julnu e ngurndan makko, hara menen kadi meɗen weltora yo Abubakar wontu lonto ɓaawo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Sahaabaaɓe ɓen fof fottani, yimɓe Makka ɓen, yimɓe Madina ɓen fottani. Jooni hannde kadi yo Abubakar wontu khalifa lil muslimina, hannde kadi ko ni fuɗɗori. Aqulu qawli hadha, astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Haray sen heɓi fatunde ko wiyete fatunde no yurmi, haray ko fatunde Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Sabu na ko oɗo woni feƴƴinanɗo en, tawata ko feƴƴinanɗo kala julɗo, kala wiɗo la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam ko teetiɗo makko, ko feƴƴinanɗo makko. Ɗum noon yo Allah hinno ɓe, yo Allah waɗu ɓe ka arrafiqul ala, enen kadi yo Allah hinno yaafa so ƴettita en. Haray assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray on, yo Allah lanɗo waɗan on jokki aljanna, yo Allah lanɗo on kawtiri e Rasul sallallahu alaihi wa sallam ka firdawsil ala. Haray nde yewtere ɗo, wallahi no yurmi. Haray yewtugol fi Rasul sallallahu alaihi wa sallam, fatagol maɓɓe ngo, wallahi ko huunde histoire yurmuɗo, kono o ni le, ko en fof ɓe fatani. Haray yo Allah yaafo ɓe, enen kadi yaafo en si ƴettita hawtina e maɓɓe ka aljanna. Haray ɗo tigi tigi on hannde, ceerno ɓe mon noon ɓayno ga haray ɓe wawi ɓe jonde wano 3 minutes, si tawi no woodi ko ɓe ɓeyditata. E goo ko Sayfu en maaki ɗo, telen e nawnaare maɓɓe, no wawi fatago maɓɓe, ma si tawi no woodi, haray en jonna ɓe ɗon 3 minutes, ɓe ɓeydita ɗum, haray ko ɗum waɗata. Tafaddal Sayfu. Sar Abdallah, kay, ko noon woni. Tafaddal, min sama, mi waɗino ko. Nagal ko ɓe men ɓeyditata on. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. ثم الصلاة والسلام على عباد الذين اصطفى وبعد. إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلف لنا خيرا منها. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, enen kadi Allah okku en timmoode labaande. Yo Allah moɓindiro en e o ɓurɗo moƴƴude e tageefo ɗo. Torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah waɗu en e laawol makko. Yo Allah waɗu en ñentinay e mo ka konngol e ka kuugal. Yo Allah waɗu hara no wonde e rewirde ni, hara ko ni o rewirno kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Haray taaliiji ɗuuɗaa ɗo, sina ko yurmi noon fii Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam, si yewtaama, haray ko toɓɓere wootere mi watta ɗon taaliiji e muuɗum. Haray ko en anndu wondema fii goɗɗo woni aaden moƴƴo, ɗum haɗataa mo mayde. Fii a moƴƴi, a rewi Allah, Allah weltanike ma, hatta tigi tigi on maaya. Fii goɗɗo kadi o woni geddo, o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala, o luttirta ɗum hara e aduna. Ko kullu nafsin za'iqatul maut. Kala ko jogii wonki, ko meeray ɗum mayde. Haray noon, ɓay ɗum ɗo pellet, haray ko ko arata. Haray neɗɗo fof, neɗɗo yo heblano hoore muuɗum ñande ɗum ɗo arata, ko honno woni ko ɗum ɗo tawray. Ko ɗum si Allah daali ka deftere makko, "Ya ayyuhallazina amanu ittaqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li ghad." Haray ko onon yo gomɗinɓe, o noddiri ɓe kadi bismil iman, wo kala wonki gooto e meɗen ɓe yo ndaar ko honɗum woni ko ardinani hoore mum janngo. Nde mayde ɗo ɓe sifike ɗo valeur teddungal ngal neene Aisha heɓi e faatagol Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. Kono ɓay yehi tun haa ɓe faatike, neene Aisha ko woodannooɓe ko fesugol hannde kadi yalta. Ɓe innaano jooni ɓay men wuuridi, o ñawndike ka suudu an ɗo, ko ben an woni ko lonti, accee min e o men waaloda ka nder gabro. Neene Aisha maakaano ɗum ɗon, ko woodannooɓe ko fesugol yalta. Ɓay yehi haa Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam faatike e tenere nden, ko ɓuri e jiccude kon ɓe wattineede o e alarba on ka futuro. Ɓay neene Aisha ko honno anndiri Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam waɗaama ka nder ngayka, ko hito peeliije ɗen ɓe nani. Haa onsay ɓe noddi Bilal. Ɓe inni, "Ene Bilal, wonkiiji mon ɗi waawi jaɓude yo on ƴettu Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam watton ka nder leydi." Bilal ko haa ɗon o waawnoo nokkugol leydi ndin, o waawitaa nokkugol peeliwal ɗiɗaɓal. Ɓay hannde ka yurmeende nden ɗuuɗi e hoore makko. Kono tigi tigi on ko, "Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Ko e ndi leydi woni ko iwɗen, ko ton woni ko ruttotoɗen, ko ton kadi woni ko o yaltinoyten. Jooni non, ñande o yaltinoyee ma ton, ko hoore honno woni ko yaltinoyta? En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hokku en battane moƴƴo. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hara weltanike Ustaz Abdallah ko ɓe ɓeytane ɗo kon. Haray ɗo kadi en ƴetta e lande tati pet hannde. On yaafoto, fatundeeji no woodi ga, hiwrondire ko affaire ji buy no ga. Haray on no ɗum ɗo no haanuduno e lande buy. Ɗum ɗo anndi hara yimɓe ɓe no faalno landaade. Kono sabi Allah, yaafee ko tan on, ƴetten ko lande tati tigi tigi on, hara ɗe juutataake. Naam, président. Allahumma salli ala Muhammad wa sallam. Landal an ngal mi ƴeewano jooni, yimɓe no toro moƴƴa ka saare ɗo ni, surtout hara ɓe jogii paquet mouchoir. Wano yette ko 10 ka magasin ji. Jooni so anndi ke a okki mo wano 1 euro ma 2 euro, o jonne te paquet mouchoir. So a jaɓi ko paquet mouchoir ɗon, haray toujours sadaka ma no mettinde ka ɓay hara jooni woni compte a suudu, haray hannde kadi sadaka wawata jaɓagol, wontugol sadaka. Faamike? Na? Ah, bismillah. Jaɓane. Ala kulli hal, landal ngal ko landal moƴƴal, min tigi mi hawrondiri e mum. Kono mi haqqilla yaano e masala. Kono ella on si anno an a annike tun okkugol mo anno 1 euro, anno ma mbuuɗi, kanko ƴetti o jonnitima. Si a jaɓi ka wonki ma, mi anno haray ella ala. Ko wan non kadi si a acci mo o jogike haray ella ala. An hella ma on ko faaliɗa ko jonnugol. Si tawi non kadi faandunde ma kadi woni e ƴettugol jonnugol mo heɓa 1 euro e ko yeeyata kon, ɗon ko anni ma on yahata. Si tawi ɗon haray woni soodugol. Si tawi a jaɓi haray ella ala, mi on e faamu an on ɗo masala. Min non tigi mi hawrondiri e mum e train ji hella Amsterdam to. Kono mi hakkilla yaano e am e masala. Kono on no Cheikh Ousmane walli, on no walli. No waɗa ɗo mi hay ɗo mi yi ka feeji ɗo no Pizzato ɗo. Hara ɓe darodi e muɗum ma ɗum telen wonde ka ɓaakuur laamu ngun ɗo. Ɓe darodi mouchoir on, ko wi'i ɗon kon, ɗon anndi no ari e hadis ka, hadis mo ɓe a fuɗɗori on ka Minhaj Muslim. Ma ɗum, pardon, ka hadiseeji, defte hadis fof ɓe fuɗɗora innamal a'malu binniyat. Hino e nder ɗum ɗon o hadis o e arnooɗo e ko Abu Nu'aym ka ko Abu Umar. Ma'an, Abu Ma'an. Kañum e baabe makko. Ma'an, o ƴetti mbuuɗi makko ɗin, o yehi, o anni dinar, o naɓi ka juulirde, o inni ko sadaka fii kala ƴettuɗo. Ɓiɗɗo makko on ƴettoyi ɗi. O ƴetti mbuuɗi ɗin, o ari, o inni, "Baaba, hey, mi heɓi mbuuɗi ka juulirde." Mi inni, "Honto ƴeewa, wo ka mbuuɗi, wo ka juulirde mi ƴettoyi ɗi." O inni, "Wo wallahi, na fii ma mi wallinno fii ɗin mbuuɗi." On tuma o inni, "A, ɗum noon mi wullitoyto ma fii ma ka Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam." Kanko e ɓiɗɗo makko on, ɓe yehi, ɓe yehi wullitoygol ka Nelaaɗo. Aaden e ɓiɗɗo mum. O inni, "Nelaaɗo, mi wallinno mbuuɗu ka juulirde, mi anni sadaka fii ƴettuɗo wo. Ma'an noon ari ƴettii ɗi." O inni, "Noon na fii Ma'an mi wallinno ɗi." On tuma Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Ko an yo baabe Ma'an. Hino woodan ma ko waɗɗaa kon, Ma'an an kan no woodan ma ko ƴettuɗaa kon, an a anniyanooki ko fii Ma'an, Ma'an kañum kadi annaano ko mbuuɗi ɓen mum." Donc, mo kala no mari anniya mum. Ɗo kadi kono ɓe maakiri noon. Si tawii tun an na anniya ma soodugol mouchoir on, ɓay mouchoir on hiɗa anndi ko 10 centimes soodetee. A ƴetti 1 euro a jonnii mo, o ƴetti kon o jonnii ma. An hinaa soodu mouchoir soodnoɗaa, ko a anni a okku mo. Si a jaɓii mouchoir on, fa biha wa ni'ma. Si a jaɓaali, a accidii mo e mum kadi, ɗa mari goɗɗum goo toon, y a pas de problème. Haray, Allah taala ala wa ala. Way, Modi Ibrahima. Assalamu aleykum. Eyi, ko landal ka Alhaji Ousmane Makino fii constitution, no, Pulaar. Wondema ka ɓe faati ɗon Makka e Madina. Hare mo kala wi ko waya ɗon ko min mi faala landaade, est-ce que hari fewndo tan maɓɓe constitution no woodunoo? Parce que hare huunde nde fof no mari programme. E huunde nden kadi hare no mari fin. Sabi constitution, hare hakkunde maɓɓe tolno. E bataillon maɓɓe on, kamɓe Nulaaɗo hare ɓe waɗno constitution, si feƴƴi e maɓɓe, ko o ɗo lomtoto. Est-ce que haɗum no woodunoo hakkunde maɓɓe on constitution? Bisimilla, landal labal ngal. Haray hiɗen wi'a, ko Modi Ibrahima landi ɗo kon ko darsu yaajuɗo, wonande bahas on. Kono haray ɗen raɓɓinino e muɗum. Haray ɗen wi'a Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe waɗano constitution anndaaɗo, feeñuɗo, wi'a si mi feƴƴini, si feƴƴi yan ko o ɗo lontoto. Haray si en yaari ka mazhab ka ɓe wiyata to Ahlul Bayt, mazhabu Shi'a, ko on problème woni hakkunde maɓɓe e Sayyidina Ali. Ɓe inni mo parce que si tawi haray constitution no wooduno, haray no Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'ayno ko mo ɓe ne'i ka suudu muɗum on, ɓiɗɗo bappa maɓɓe on, ɗum woni Sayyidina Ali ibn Abi Talib, parce que on kaka Nelaaɗo ne'a. Ɓe wi'ayno si constitution watteno, ɓe innayno awa ko o lontotono. Kono ɓe accu shura baynal muslimina, ɓe accu ɗuma on ko open, no udditi hakkunde julɓe ɓen. Ça fait ko julɓe ɓen suɓoto ko hombo wonata. Kono ɓe inni, ɓe innay wo pullo, innay wo yitere yarata leemune, kono no anndi welde. Donc, wo sabu haray wiigol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam yo Sayyidina Abubakar julnu fewndo ngurndan maɓɓe, wo haray feññinaali mubasharatan, haray ɓe naali yehi direct, ko haray yehi indirect. Wondema awa, si tawi na, ko ɗum waɗi si ɓeeɗa innoyi, si tawi Nelaaɗo welaama Abubakar e diina muɗum kan, ko hatta wele ɗen mo e aduna meɗen o. Donc, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi'araano Abubakar yo julnu direct, fii awa wondema si ɓe feƴƴini, haray ko kanko lontoto. Kono non haray indirect, holli kadi ko kanko lontoto. Kono haray constitution hari alaa. Ko ɗum ɓay Sayyidina Abubakar lontike, hewti ka o feƴƴinta, o wi wo mi accitay ɗuma honno, mi accitay ɗuma suura on hakkunde, ɗuma diisondiral ngal hakkunde julɓe, wano Nelaaɗo on accitirno non. Kamɓe kadi ɓe innaano yo Umar lonto. Parce que ko Nelaaɗo ɓe roni. Donc, julɓe ɓe mooɓondirno haa ɓe ndaari, ɓe tawi kadi ko Sayyidina Umar wata hikkaade Sayyidina Abubakar. Ko ni ɓe ardi ɗon haa Sayyidina Usmaan ari, haa Sayyidina Aliya hewti. Ko Sayyidina Aliya sakkiti e maɓɓe kamɓe nayo ɓe. Kono hiɗen anndi e ngoya fedde to, ɓe wi wondema haray si ɓeeɗa lontike ɓaawo Sayyidina Ali, haray bi maana ɓe tooñi Sayyidina Ali. Kono haray ɗum ɗo, hiɗen anndi enen mazhab Ahlu Sunna wal Jamaa en jaɓaali ɗum ɗon, hiɗen anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o tooñataa ɓee ɗo sahaabaaɓe kadi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Gooto e maɓɓe kañum kadi kala hino teddini, hino weltori ko oya woni kon e hoore dow mum. Sayyidina Ali ya hay nokku araali ka wulliti wi wondema khilaafa no jaɓa e juuɗe mum. Hay nokku. Sina ka defte maɓɓe kamɓe. Allahu ta'ala a'lam wa a'lam. Amin, Ibrahima, amin. Non ko woni ko adi, an Seydina Abubakar lontini Seydina Umar. Naam. Seydina Abubakar lontini Seydina Umar. Awa, ɓangine seeɗa. No, o yo ɓangi. Wo ko Sayyidina Abubakar toɗɗino Sayyidina Umar. Seydina Umar maakoy kamɓe ɓa Nelaaɗo toɗɗanooki. Ah, barakallahu fiik. En nani? No yaafe ɓe ɗo no maaki ɗo konngol nano ngol taw. Ɓe wi wondema ko Sayyidina Abubakar toɗɗino awa yo Umar wontu ɓaawo maɓɓe. Kono Umar kañum inni wo ɓay tun Nelaaɗo kañum toɗɗanooki Abubakar yo wonu, ɓe wata ƴettude konngol Abubakar ngol wondema kamɓe ɓe lonto. Kono julɓe ɓe ndaari ɓe tawi on saa'i ɗon, alaa wawɗo lontaade kañum kadi haa hewti Sayyidina Umar. Donc ɓe lontini Sayyidina Umar, kono naari constitution waɗanooɗo winnda kadi. O woni on no, bismillahi rahmani rahim. E lanndal Moodi Ibrahima ngal, ko lanndal feccungal ngal julɓe ɓen gibi ñande Nelaaɗo faati. Ɗi peddeeji l'islam ɗi o toon ɗi fof ko politique ɗi huccitiri. Woni Shia, woni Khawarij, woni Mu'tazila, woni Ahlu Sunna. Ko position ma e politique on wonata haa classe. Allah on daali, "Huwa alladhi sammakum muslimin." Allah wi en ko en julɓe. Kaka position politique, no woodi ko wiyetee ganna a siyasatu shar'iyya. Kaka position politique ɗi, ɗe peddeeji ɗi fof wonɗen ɗo fof hannde heɓi. No woodi ko wiyetee awwal fitnatin fil islam. Fitna. Jarrabuye atti ɗon ka lislaamu ko hombo? Ko ñande oya suusuno wi'ude e Nelaaɗo ɓa ɓe sendi koni hoyri ndi, ɓe maaki oya o wi'i Nulaaɗo a nunɗaali, hari goɗɗo heɓaaki. Hari nambara heɓotooɗon fof kaka yaasi, wano on no Alhaji Usmaane ɓe jantike ɗo, goɗɗo waɗi Nelaaɗo poso. Kono dental tummbondirangal ngal, hari goɗɗo suusaali ɗum. Kono Allah on daali, "Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah." Nelaaɗo maaki, "Min, si mi nunɗaali, ko hombo nunɗata?" Hono woni awwal fitna. Fitna ɗimmo on, ko hombo lontoto? Ɓa Nelaaɗo feƴƴini. Ko hombo lontoto? No woodi hadisaaji buy moƴƴinaaɗi hara ɗi mara lasili few fii ɗum. Hella ka Shia, hay hella ka Ahlu Sunna. Hadisaaji no heewi, ko buruure, ko tawata ko ɗon muynitande ma barme njanon ka julɓe ɓen, ko hella ka laamu ardi. Sa ƴetti Bani Umayya, Bani ɗuma, kono ko raɓɓiɗi kon Nelaaɗo toɗɗanooki ko kaari lontoto. Ko ɗum ɗon selli ka Ahlu Sunna. Shia noon hiɓe mari ko wiyetee kon al Isna Ashariya, lontoto ɓen 12. Kono hino ko feƴƴa ko Alhaji Usmaane maaki ɗon. Seydina Ali jaɓuno lontagol ɓeeɗa on fof haa hewti mo. Ko wan ɗum kadi ɓiɓɓe makko ɓe fii kala en waawaa yeddude ka hella ka jurriya. Seydina Ali no wooduno yi'unooɓe wonde makko kamɓe mari haqqe. Hay on position, hiɗon anndi qissa hakkunde Neene Aïcha e Seydina Ali ma ɗuma ɗon fof, kono ko ɓuri kon e moƴƴude ko manhaju Ahlu Sunna on, ko yajibu sukutu amma shajara baynahum, hino waɗɗii en deƴƴugol ko feƴƴunoo kon hakkunde maɓɓe? Si en sifoto noone e ganndugol tun, woni hadisaaji buy moƴƴinano e ɗin ɗon piiji fitnaaji, haa hannde ko ɗin wonɗen e ronude. Barme njano on ka lislaam, ko honno lontortee? Ko ɗum arnoo Fuuta ka men, so nanno ɓe inna Abbasiyu Fuuta Jalo, ko ƴettugol dawlal Abbasiya. Baaba gooto waray baaba gooto. Donc, ƴiiƴe buy hibba julɓe ɓen, haa hewti Maawiya Ali. On no, Alhasan, kanko tigi o inni wo yimɓe buy maayi. Jooni mi ƴettu laamu ngun, min on mi jonnita Maawiya. Kono Maawiya watti e ɓeynguure makko. Ko darsu haanuɗo janngeede, lanndal Moodi Ibrahima ngal, ngal laba. Haray kadi, o barakallahu fikum. Salamu aleykum. Naam, on ko. Je ko ɓeyɗa on ƴettude. Awa yaafe. Naam. Ko mi lanndi ko debbo wannoɗo façon teewu ngun jonni Nelaaɗo, ko honno innirta? A golle waɗay. A golle waɗay. Min ndaara ka defte si tawi woodi ɓe hunjaaki ɗo, si tawi no woodi annduɓe aray ɓe yewten, kono min woodi annduɓe innde debbo joɓannooɗo poson on jonni Nelaaɗo sallam ka dammol, ko hombo annditi innde makko? Est-ce que nafano e mum kadi anndugol ngol? Na? Mais kadi mi lanndi, est-ce que nafano e anndugol mum? Ɗa jooni ɓe lanndike ɗum teddine lanndal ngal. Nafataa, lorrataa. Si en anndi, si en anndi ɓeydataa, si en anndaali kadi ɗuytataa. Kono si en anndi aray ɗum ɗo waawi ɗumannaade. No innde nden nde yeggitaama, si tawi hotto. Ko debbo yahuudiyankeejo, naatene Ummu Ayman, kono ɓay naami siire muɗum. Inchallah, ɓe ɗaɓɓitoy hay nde deftere ɗo, haray ɓe waɗi ɗon. Haray ɓe waɗi kono ko haray. Innde makko nden tigi tigi. Jooni, yo ɓe ñawlu en ngal, ha. Ko alyahuudijo on. Si ko alyahuudijo, lanna ga kan hono mo. Ok, naam. Si jooni e hôpital men e o simmaɗo. Voilà. Jooni noon, jooni karamokooɓe ɓen ɓe ɗaɓɓitoy kadi. Anndi ɓe jannguno haa ɗo, ɓe ndaaraali ɗum ɗo, jooni ɓe ndaaray ɗum ɗon kadi. Haray jooni men ñawle men ngal ɗo, inchallah. Haray jooni sabi Allah mi yii buy towni junngo, kono ɗo leer on yoni accay ɗen jogii ɗo kaydiri gooto e information faatude e ka hiwrondiral. Haray sabi Allah yaafe yontere hannde kadi, si ko ɗum Allah muyi en fottay ɗo. Haray en ɗumannoto meɗen waɗde kadi programme fii un jour ko arten ɗo hara ko question réponse waɗete inchallah. Kala lanndal ngal o timmani o ara o lanndo inchallah, karamokooɓe ɓen jaabano en. Haray mi torike on yaafe lannde ɗen maren ɗo haa yontere hannde. Yo feƴƴen ka information ji e mari hiwrondiral faatude e jiga kadi.